نعم الذي وعلموا غندي أنما غنمتم كلا كونطن نعم نانغودون دومي هيفريبه e wawnere min shay'in hunde نعم gande fa anna lillahi khumsahu en wodani Allah نعم joybal mudum kala ko kondon kabdon heferebe potbol don to te ko pecce joyi en pecce nay arme o fecce feccere heddine de ko Allah jeyi yamire hen ko wela walir rasuli ko nelaado Allah jeyi wali zil qurba e jomirabe malladol nelaado Allah bani hashim en wal yatama e adiyati mebbe be babirabe en may taw babirabe ko was wal masakin miskine be ganda ko jomirabe haaju taw ko julbe ko bin sabili atajja lawol en danno juldo o kadi masalan en hen woni yastahiqu e yastahiqu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal asnaf al-arba'ati e nelaado kanyum jeyi e fasangaji nay keddidi di anani ala ma kana yaksimuhu no fecciri fo ni moji in anna li kulli khums al-khums wal akhmas wal arba'atu bagiyat lil ghanimin fecce nay keddidi de ko honoybe be jeyi Allah wi dum don non so gandi be gande dum in kuntum mu'minin amantu billahi tawde odon gongdini Allah gande dum wama anzalallahu e ko Allah o ma anzalna so don gongdini Allah odon gongdini wama anzalna e ko min jippini ala abdina e maccuda amen ya nelaado sallallahu alaihi wasallam e malaikaaji e ayaji yawmal furqan nyalawma ceerdal hakkunde gonga e fenade on woni yawmal badri yawmal tagal jam'ani nyalawma pelle didi kawri fedde heferebe e fedde julbe wallahu Allah nyane hen Allah ala kulli shay'in kala hude yo hude gadirun ko katan min hu nasrukum ma qillatikum wa kasratukum ene hen Allah walli on odon pamdi o foolibe e be kewi wana antum tumande laati don bil udwati odon gone tulde ad-dunya burde mallide burde mallade e wuro Madina o hum kambe hefere be bil udwati e be tulde al-quswa woddude war rakbu sete bitedo iri o enen goni nokku asfala minkum nokku lesdudo e modon nokku godo les en keti dane mayo woni en biiden hanki Abu Sufyan en dewri dane mayo on woni sete o ne heedi bange nyam Allah wi walaw tawa'atum onon masalan e Abu Jahali an so on pododirino onon julbe be son pododirino e fedde wetene nafirde nde woni fedde Abu Jahali ande son pododirino e mabbe odon kawreya Allah wi lakhtalaftum mu on lundo tono fil mi'adi e fodore nde son pododirino e mabbe on badata walakin ko woni Allah rendini on taw fodore ala yagdi Allahu bele Allah nyaawa amran alhali kana laatido maf'ulan ne golle li yahlika bele yadda mana halaka on jeddudo an bayyinatin gapen walla biya li yahlika bele halko mana halaka on kalkido an bayyinatin gapen wa yahya gongdina Allah mana hayya on gongdindo Allah woni gurdo an bayyinatin gapen wa inna Allah ay lamdo Allah tasami'un kanko woni nanowo alimun gandudo wa zkur janto iz yurika humullahu tumande Allah hollumabe de Allah hollumabe annelaad Allah fi manamika e doygol ma adadani koyduda Allah hollumabe dalilan kebe seeda e der doygol hen jiidabe kebe seeda te e be bayno leyti Allah holluma non kebe seeda kabruda dum sahababe biida fedde de Allah wi yo en kaboyde den fedde ko cetta enen baawibe Allah wi walaw arakahum so hollina mabe kathiran ebe kewi la fashiltum ma on kulanno te wala tanaza'atum ma on lurondiranno fil amri al hali harande walakin Allah ko woni Allah sallamakum Allah jebbili on e kulgol Allah jebbini on e lural innahu Allah alimun kanko woni gandudo bi zati sururi ko wone ber jangto kadi wa iz yurikumuhum wa iz yurikumuhum tumande Allah holli on be onon julbe be Allah holli on be idil tagaytum tumade kawru on Allah holli on be fi a'yunikum e der gite mon onon julbe be Allah holli on be qalilan kebe seeda fodde ujunere fodde temedere tan Allah holli on onon julbe be der don baddon mobbol coyni don be mbiidon be kay burani cafande jeedi der walla temedere en te ko ujunere Allah wadiri non tan holli on be onon julbe be Allah wedo do joni lacciri yummana lacciri bamane Allah waddum wala hakkude hefere be julbe hefere be nana darine mobbolde mun ko ujunere neddo julbe nani ga ko temedde tata e sappoyta ala na poti kono Allah holli julbe be wonde beedo burani temedere
o holli hefere be julbe be ala no poti be kay on moññat tan julbe ne Allah holli dum hefere be ala no hefere be poti be kay on moññat dum tan andi hangal be kulata kam fo famide dum woni o izi yuri kumuhum tumade Allah holli on be idil taqaytum tumade kawru on de Allah holli on be fi a'yunikum e gite mon Allah holli on be galilan kebe se fodde capande jiddi walte te wo alfu Allah wadi ko bel ngaro ma son wultade wa yugallidukum Allah famdini on onon julbe be fi a'yunihim e gite mabbe mbele mbason mbele kambe ne be ngara be mbasa ruttani be kaba e modo dum do ko adinde hare nde hawrata falammal tahama arahum iyyahum mihday nde julbe be e hefere be mbaddi pelet julbe be ngandi ndekere kambe kebe yeruji julbe be laabi didi kono so hollino dum julbe gilida be jawata no arta Allah wi wadirini ko li yaqdi Allahu bele Allah nyaawa ka amran alhali kana lati do maf'ulan mo ene golle ko ila Allah ko fewde Allah turja'u woni ko ruttete al umuru fi quji ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdin be Allah idha laqitum so tawi on kawri fi atan dental heferebe Allah wi fasbutu tabite oton doge wadhkurullaha chiftere Allah katiran ko heewi nodde Allah yo wallu on la'allakum bele jo onon tuflihuna male don wa adiullaha doftode Allah wa rasulahu doftode nelado Allah wala tanaza'u hoto lurondire hakkune mon onon jul fatafshalu on saha kulon so on kuli wa habari hukum dole mon jaha wana efere do julbe luri tan dole jaha imana ko dum woni ko wari en joni ko julbe be wasde wonde gotu wala tanaza'u oto lurondire fatafshalu on saha kulon so on lurondire o kulon wata habari hukum dawla mon jaha dole mon jaha so tawi dawla mon yehi dole mon jaha julbe so luri tan do gab dole ko dum wari julbe no mayno leydi kono hadi julbe dañde doole ko wasde hawrude pellon pellel fo ngel kabda hen ngel pelle mboolo e bonam mbasa teskade ko julbe ngoni do so tawi joni hudabe ngari joni jane wahabiyam ko be heddi be wombe do samafu yambar so tawi wodi arbe jeni Touba tan be do samafu Touba woni so wodi yaabe jeni Madina Gunas kala mo yoyta ko wiya samafu so wodi faabe tiwa won kala mo yoyta ko wiya samafu so wodi faabe hoore fone kala mo yoyta ko hoore fone wiya samafu hono nani sen tole enen tesko den tan ko julbe so julbe tan jana ko aduna bonata kasi kono en tesko ta ko dum hadi en yaade dum woni non hoto lurondire onon julbe on lurondiri tan dole mon jaha ko tan habari hoko واصبروا منه إن الله ألنا مع الصابرين وندكوي من ولا تكونوا هطلات ده كالذين أدن بين خرجوا يلتنوب من ديارهم اغندج من ايوا مثلا هنا ابو جهل انا بنجلتي غندي بي يمنعوا غيرهم بل بكاد يا سيت مبه ولم يرجعوا بعد نجاتها بتشلي روتاد nde be sete o so be ngabboytuno o don seli fayidane mayo be biya kote e ngati sete o dadi yehi be biya ala min gona do hamin jara sangara aywa masalan horbe amen gamana min so min kooti arabe fo nanta habe neladen tawi don kisu kambe mat bari be laabi di Allah yi horo bayana ben onon julbe badaran sabu farnar wari a annati e yenginade yi ay so qalu kambe Abu Jahl be bi la narji'u hatta nasrubul khumur min kotata so wana min jara sangareji wanan harul juzur min bara masalan anani de golodi pay wanadribu alay wa tadribu alayna al-iyad farbe piyana min kaballe modi kay dañiga leñi do badri do fayata sama ubi dalika an-nas yimbe fo mbadda nana dum yimbe fo nana dum be min badina e min kota sa wana min badda dum waya sudduna Allah wi be do heferebe e be paddo yimbe an sabilillahi gadine Allah wallahu lam Allah bima ya'maluna ka be gollata muhidun ko piltide en gandal kanyum woni jobbo wadhkur jantu iz zayyana lahum ash-shaytanu tumade saydane hono iblis sudani be a'malahum golle mabbe bi an shajja'ahum ala liqa'il muslimin
o tinniɓe yo kamɓe heefere ɓe yeɓe tiiɗ ɓe kawra e julɓe ɓe تباسا هولتي دومن لما خافوا الخروج من اعدائهم بني بكر ثم دي كولي كامبه يالتودي كامبه هيفرب be kuli yaltude makka be bi bani bakri nane lawol sebe jelti ben mbayande mabbe gañat de wonno ben gondi ko juube be Iblis non wiibe dum ko bolle puyde jehe jelte susni be dabi an sajjaahum wa susni wa qala lahum o wiibe kanko Iblis la ghaliba lakum al yawma handina poddon ni ala polo won minan nasi hay neddo goto ala ko wawe ko inni no min jarul lakum min mi ari ko mi garowo bodo walla on bi maana mi are mon bodo walla on Ibnu Abbas o wi Iblis ari nyalawma walde badri omo arde arme seedeneji omo jogi darapo bani mudalaji en ayba o wayi faari non ko e mbaadi suraqatu bun malik o wi hefere be hande bawdo on ala waari ko indin mbaadi omo waddi arme omo wonde arme omo jogi darapoji falamma tara'atil fi'atani de pelle didi de kawri fedde heferebe de e fedde julbe be wara al malaikata kanko Iblisa o yi andi ko ibi ko malaikajo wonduno ha nde o yettinde aywa wodi e heferebe he mo jagge jungu mum o wi hoto wulto hoto hul minema hoto hul ha harande gas jaggudo e jungam he o min gummimi koy bani mudalaji en min ngari ko wallude on e nangondiri juude kanko e odon joni non o wi kanko Iblisa nde o yiibe be pelle didde kawri julbe be hefere be wa kana yaduhu fi yadi al-Haris ibn Hisham gorko goto kefere wi Haris ibn Hisham o mo jaggi jungo mudu e be nangodiri e cingodiri juude harande be hay goddo gata zone harande gas tan nakasa kanko Iblis o rutti ala aqibayhi e cagle makko o wone dogde wa qala nde be mbimo waaji o wi ijam an ko dum do wonno alhaadi ko ni mbinoda o jaabi o wi inni bari'um minkum min bodo hisi e wallondirde e modon sabu inni no min arami wonko jimi mala tarawna ko on jiyani wonko jimi ko on jiyani mi yi malaikaji onon on jiyani malaikaji min non inni akhafu Allah bodo huli Allah hada halkudem ana hulde Allah o huli Allah hada halkudem wallahu lam Allah shadidul idabi kanko woni cattudo lepte iz yaqulu al munafiquna to man nafiqe be bi walladina fi qulubihim maradun e ben be ganduda ene derde mumen loore to bangi pible julbe be ganda ko julbe ni kono ko julbe loobe no baaden joni ni ko julbe kono ko julbe yulbe ko ben don be gone nafiqe be gone wiide julbe haqiqa non sayyidina Umar en be be bi dum en gharra haula'i homti be do julbe diinuhum ko diinu mumen ala no poddon jalton odon kabay beedo eedo no bayni hewti ida kharaju sabu be jalti ma qillatihim wonde famdudebe yuqatiluna al-jam' al-kathira ebe kabay dento kewngal tawakkuman e sabu sikkudebe annahu wonde kambe yansuruna e yunsaruna be jogori wallede bi sababihi qala ta'ala fi jawabihim alla ene jabo hefere be julbe wiinobe non be alla wi wa man yatawakkal ala Allah andi julbe kala do ngoni won julbe loobe wondube mumen julbe loobe non bi ay be do gondi murtude non poddo mbiyon kawe beedo dum do warde wala mun tan o jaaron ko dum do Allah non jaabi Allah wa man yatawakkal ala Allah kalama wakili Allah fa inna Allah alla azizun alu ko polo Allah ko polo hakimun nyanjude golle walau tara Muhammadu sayyidina iz yatawaffawna alladhina kafaru al malaikata iz yatawaffatu man warata alladhina nab'an kafaru yaduna bi al malaikata malaikaji ne barabe yadribuna ene piya wujuhahum jesa mabbe wa adbarahum ene piya chagle mabbe boole jambe ويقولون ملائكة دين بيد ذوقوا ميد عذاب الحريق التي تشورم ويسعين دم لا رأيت أمرا عظيما جاءكم مولدي جاء الحال مولد الذي ذلك الأيد واللفت إما قدمت سبق أرجل دم أيديكم جود مولد أنني ملائكة دين بيد وأن الله وند الله ليس بظلام الله وناتي فريد تونجل الأبيد ونند مكتوب فيعذبهم بغير ذنب تو ولفتان تو بكر الله الله يوارث بظلام
ولا من فعال بمعنى وحده ومع فائل وفعال فعل في نسب أغنى عن الياء فقبل. نعم نعم. بسم الله كنا. نعم. ووي آدم بيدو. نعم. كدأبها آل فرعون. نعم. ووي آدم. نعم. ويكون يمب فرعون. نعم. والذين أبان من قبلهم أدنوا بدون. نعم. أي فرعون أدبلهم. نعم. بأن كفروا جدين. نعم. بأدون جدرني. نعم. بأكونون جدرنا. نعم. كفروا بآيات الله. نعم. بأن جدين آية الله. نعم. فأخذهم الله. نعم. الله ننجري بلت بذنوبهم سببكتوا جمال. نعم. إن الله لم الله نقوي. نعم. كو تشمبو كلا كو يدي شديد العقاب تشتو دلبت. نعم. كان كو الله. نعم. كو تشتو دلبت. نعم. ونن كافر. بأن أنني. نعم. ذلك أي لبت كافر. نعم. بأن الله وند الله لم يكن مغيرا. نعم. نعمة أنعمها على قوم. نعم. حتى يغيروا ما بأنفسهم. لا لبت هو معنى نعم. بأن الله. نعم. سبو الله. نعم. لم يكن. نعم. عندك لم يكن ونونا. نعم. ومن مدارئ لكان منجزم. نعم. تهزف نون وهو حذف ما التزم. نعم. وفي مدارئ. نعم. تودكو وفي مدارئ. نعم. تبي وني جزمارو. نعم. على سجن نون أو ممتع. نعم. ويقول لم يكن. نعم. ونا. نعم. من مدارئ. نعم. لكان منجزم ونا. نعم. على سجن مدارئ. نعم. ستبي أنني دي أبي ستبي مدارئ جزمام. نعم. على سجن نون أو ممتع. ولم يكن. نعم. ونو. نعم. kono non waddi ko wiide lam yakku bi anna allaha sabu allah lam yakku na'am o siforaki kanko allah mughayyiran na'am o ma wayla ni'matan ni'ma na'am an amaha mo nemini dum ala qawmina yimbe na'am kala nema mo rokki neddo na'am allah wi kanyum waylata na'am do gandata allah hettata kanyum na'am ko an artirta hatta yughayyiruha yimbe be mbayla ma bi anfusihim ko fawaidu men Allah wi mbodo rokkuma ni'ma e sardi ada rewami ala yettami mbodo rokkuma gandal e sardi ada rewami gandangal ala yettirami gal mbodo rokkuma cellal e sardi ada rewami gan Allah gandal cellal gal ala yettirami dungal Allah sa natti wadde mi hefta dum mi heftan ko an artir kala nema mo rokki neddo Allah wi heftata so wana ko faw sardi mo fawno on basa wadde sa wadanno hefta dum no wana kan keftu ko anarti hida handane dum woni lam yakum mughayyiran ni'matan an amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim habe bayla ko fawaidu mabbe ko wa anna allaha alla sami'un konano wa alimun gando o wi beedo adamu men ko be mbadi ko e banande way kono ka daabi ari fir'auna way kono ara yimbe fir'auna ben bonande ji mbadanno walladina e ben min qablihim be ganduda en adidu men ben adibe fir'auna ben kazzabu pennino bi ayati rabbihim ayati jum'an fa ahlakanahum min kalkiribi bi zunubihim sabu bakkatuji man wa aghraq من جود آل فرعون يب فرعون وكل ديدو لجي فنون كانجي فو كانوا دلاتي من الظالمين كدتون ونزل في قريظة هذا آية جبي كوي بني قريظة الذي إن شر الدواب أي بول بند داب جفو عند الله تعالى الذين كبين كفروا يدو أي دندانغال كو الله تجي أدون بول بند كافر تامل كافر دوم تجي جولدو ويده كافر ان موجي برند كو جولدو داي دو ويتا نون juurdo daayido wiyata non tawde ka agirrimo ko kefero horwi bernam ko moƴƴi bende so moƴƴi ko la ilaha illallah wana toon so la ilaha illallah ala e berde neddo on neddo moƴƴaji ha Allah wi kadi neddo o moƴƴama na wi ko ulay musarrul bari'ati ha wana non wi in kefero Allah wi buri bonde aduna fof an biya ko moƴƴi walla fa Allah buri amburi anda Allah andude Allah wi inna sarra dawabi indallahi alladhina kafaru
ɓuri bonde e daabeje pop fa Allah ko ɓen heefereɓe kala ko Allah tagi aduna ɓuri jalde kefere mo Allah wini wiyede moƴ o kay ɓerde moƴƴata fahum la yuminuna ɓe gona golɗinoɓe allazina ɓe ganduɗa ɓen ahadta minhum ɓe gadodirɗa e mumen wonde ballata heefereɓe e dow ma yahudiyankoɓe ɓe gadodirnoɗa kamɓe juif uji Allah ɓuuri bonde aɗa fof ko juif ɓe ganduɗa aɗa adodiri e mumen kala kefeero ballata ɗum e dow ma summa yanquduna ahdahum dutto pitta aadi mumen fi kulli marratin kala lawol ngol gaadodema hom kamɓe ɓeeɗo la taquna ɓe kulani Allah e aadiji mabɓe fa imma tathqafannahum sa tawiɓe fil harbi e nder walde Allah wi sa are walde an Muhammadu a tawiɓe hen fa sharrid bihim serdirɓe men khalfahum ɓen wonɓe caggal mabɓe saɗa lepta yoɓe ɓuuri leptade saɗa wara yoɓe ɓuuri mayde kamɓe anani la allahum bele jëm kamɓe lundiɓe ɓe yazakkaruna ɓe ciftora ɓe miijo ko mban kaldunɗa e mabɓe ko ɓe mbaccoro ɗo o imma takhafanna so tawi a huuli an nelaɗo Allah min qawmin yimɓe ɓe ganda enen gadodiri e ma a huuli khiyana tan jamfa eɓe jogori jamfadema Allah wi sa ɓe garema kamɓe heefereɓe ɓe mbaddema ahdi ɓe kaɓata e ma aɗa miiji to nder ma wonde keɓe jogorɓe jamfoyade Allah wi fan bis ilayhim wedditoy mabɓe ahadi o wi hayti ala sawa ene potal wedditoy mabɓe so wana ɗum tan janngo e jam wooda ko kewi ɓe mbiya a jamfima taw kamɓe gonno ɗum noon sa yenanama tan koɓe jamfotoɓe wara jam soɓe garama ɓe ƴeewa arrangement eɓe ƴeewa visa ji pour nadde leydi ma wadde ma ahade ɓe kalde ma calo fan mbiɗ ilayhim ala sawa inna allaha Allah la yuhibbul kha'inina Allah yida jamfotoɓe aya garo o jippi koye ɓoccitinoɓe yawma badrin ñalawma walde badri ɓoccitinoɓe ɓe mayano ñande hen ɓe Allah haldata ɓen Allah wi wala tahsabanna an Muhammadu oto sikku allazina ɓen kafaru yedduɓe Allah ɓoccitiɓe hoto sikkuɓe sababuɓe daɗi Allah ala ɓe daɗata innahum kamɓe la yu'jizuna ɓe gona daɗoɓe wa a'iddu lahum keblana ɗeɓe kamɓe heefereɓe mastada'atum fodde no mbawruɗon min quwwatin to banggue sembe onon julɓe keblan ɗe heefereɓe ni Allah wi en ba wana eɗen ñaama tan eɗen leli ala o wi ko yo en keblanoɓe kala ɗen joɗen mbaɗen mouvement ji oɗo saaha wana wardirede woni keblanogol kefer ala kamɓe ɓe ndeƴani ɓe kaɓane men ɓe kaɓane men fetel tuy ala kono koɓe kaɓata men ko ɓuuri bonde fetel ko ɗum donkuɗen famde noon mbiɗen koɓe kaɓane men eɓe ɗacci en ndeƴƴen walla ɓe ɗaccani en ndeƴƴen nde wonno ken ɓoccode enen noon mbiɗen kono noon ɓe ɗaccani en ndeƴƴen aha keblanoɗen ɓe holko woni keblanoɗen ɓe mbaɗen mouvement ji e nokkuji he mbaɗen mouvement ji enen sernaɓe ɓe seere ɓe heɓɓe wajade ɓe yo mbaɗ mouvement ji mouvement ko Allah jolni waɗe conférence uji julɓe daro ɓe ganduɗa so kaali ene jaɓe ɓe daro mbaɗa yimɓe batuji ene kalan ɗumen l'islam ni Allah wi ɗum ɗo dagi ɗum ɗo harmi ɗum ɗo ko Allah wi ni eɗen mbaɗa ɗum mbiɗen mbatta fo eɗen kaɓa mum mbaɗen ɗum kono eɗen deƴƴi hay kamɓe e ɓene mbaɗa sa fo anana neɗɗo batu nande dispensaire ɓe gadda docteur on mada mon tuba kon ɓe gadda ne mbaɗi miniji daro ene kalana en rewɓe julɓe so goni deedi no poti waade so tawi a woni reedu a tampi holno poɗɗa wadde parali mbasa wonde reedu ɓe kaala e radio ji ɓe kaala fof ɓe mbaɗa hôpital uji ɓe mbaɗa ɗum batuji debbo so woni reedu ko ni foti wadde eywa onon saaha mbaɗeni o sukaɓe mon yo mbaɗe toɓɓe eywa onon mbaɗeni sukaɓe hoto ndune rewɓe hoto ndune eywa kaza ɓe kaala ɓe nanna ɗum ɓe ɓerɗe sukaɓe e rewɓe ɓe noddata maire uji ɗi nde wonno eɓe gandi ɓen diwti jibin kala dañɓe duuɓi capanɗe nayyi fewde ɗo ɓe noddata ɗum
nde wonno ɓe gandi ɓen ɓe ngala woni haaju ɓe jogii haaju koye disquetaji ɗi ɓen ɓe bonnata ɓe bonna diine mumen ɓe bonna geɗe mumen so bange worɓe dañƴe duuɓi 50 fewde walla 50 fewde ɓe ngala mum haaju ɓe bonnata diine mumen ko 50 fewde less nde wonno ko ɓen ɓe kankat ɓen ɓe nanngata ɓe pewno ɗumen mbaɗa ɗumen geɗe ɓe mbaɗa formation ko ɓiye ka juulɗo ko ɓiye arta e galle ma ɗum naati e ɓerde mum naati hen so ari an wima an ganduɗa ka finani an pawuji pinani quoi par ce que ɗum ɗo ko mouvement quoi par ce que ya aduna o waɗi ko degré quoi nga woni haalandema ka famata mbiya wonde ɓe mbi wonde ko ni fawra ɓe a haatade ɓe mbiya ballira on dey enen kam tan ta an a famani ɓe gon ko bonnu diine ma a faman tan nde wonno an ko haalatama ko a wawa faam ɗum si a diwti ɗum an dañƴe duuɓi 60 few dow diwti hen gandi andude gueɗe on ha gandi ko gueɗe aduna foof engadi ɓenniri ɗum haydara andata engadi ko ɓenni tan ɓenni gasi wonta andu a tampin hoore ma joni noon ko ɗum Allah wi en keblo en paamani noon ayata ala fof ɗo jiyata bato l'islam waɗa hannde ala fof ɗo jiyata hannde yimɓe jooɗine mbaɗa waaju ala ƴeeŋi wona sernaɓe hay ceerno goto waajaki hannde hay goto waajaki hay tous sowona ceernaji ara tan wiye ceernaji ari ɗo yimɓe ngara mbaɗa dirgo ko ngara min gardini min gari min gummi wura men min gardini min garini tan haala kecca ha ɓoya tan faade sala faade nattoya gasi so hiiri hirda ko golle l'islam alors haydara o haalani ceerno o haalnani yimɓe no calli gorto ɗo wuro ngo mum sa rendini ko wawi hen salli diwan sappo wuro ngo mum mo toɗɗa sarla yo salli foof ko wawi hen ndiyam ko wawi hen salli diwan sappo mo toɗɗa siwo yo loota farilla wawa ceerno ɓe jettake wajede taw ɓe pour haalnede diine wawi dule mastaɗatu ay ɗo kala ko namɗa ɗo joni sukaɓe affaire aduna no bal yaari hanki bal bannoɗo kodduwara e ɗum ɗo kala no bal o yaari hayi moynoɗo hen seeɗa classement no waɗirani no équipe o waɗirani foof e ko bonni ɗum ko e hol baɗɗo défaut e nder bale foof sano ɓe kalante tuuf sukaɓe janggude hen école mo janggal fof andi kono kala e maɓɓe mo namdiɗa so hade neɗɗo habbirde holno wurnirta so wurini holko janggata jaggude koppi ko woni e julde anda te ɗum koɓe mbawi ko ɓuri ɗum sadde ko ɗum nannaka e maɓɓe neɗɗo janguinte ko diine hay goto waajaki hande hay goto hay ceerno goto waajaki e leydi hay goto yimɓe jooɗi tan en ñaam maaro suppome goto fof wiye komi khalifa diine wodani diine ala khalifa billahi diine ala khalifa hande diine ala khalifa hay goto wona khalifa diine ko fof ko wala waɗa ko fof khalifa bamum tan aɗa jooɗi tan a haydara hay tos ɓe golla haydara ɓe gollanani l'islam ɓe mbaɗi ɓe tampere haydara ɗo yimɓe fof heɓre e mo jeeon ceerno a julta hoto mo gonta khalifa mum neɗɗo mo ganduɗa wawa julde holno gonirta khalifa an ko horto l'islam ma woni mo wawa julde ko waajete o waldete ko yo julde walte kono juldata taw hollde kono juldete ko ndiyam laaɗɗam laɓɓirte rewɓe ɓe mum joni so tawi ziyara yonti walla ɗum tan joni min jaa siyare jomum ñanto waɗa comci jooɗi daneji ara jooɗo hay hunde haaltake haydara ala fof ziyara hannde mo garata nana l'islam e haali hen sona kecca so ɓoyi ɓe kaala mbiya ɓesguji ɗi ɓesgu ar wopi galle ma ɓesgu ane boni kalantami ɓesguji an adi bonnude ɓesgu ma aɗa ɓesgu ane boni ko kalata ɓesguji sona aɗa yewi min ɓiye nana waɗi heesal ɓiye nana waɗi rasta ko kalanta min mine ɓen ɗum sokko aɗa jiɓi ɓaleji a yini wojji aɗa kay ka majja ko jiɓinɗa ale ko kalata min ɓesguji l'islam hannde ene songa an adi songude l'islam koye nder ko ɓeere ma boni ɗon adi bonde ko kalta jeeruji on ɗum heɓe kalata e l'islam te onon wonɓe ɓe hay goto haalata e goɗɗo onon ponno fewde hay goto haalata e goɗɗo no ɓe l'islam fewirta ceerno fof gono tan juufi goto fof wiya haalata e goɗɗo goto wiya kañum ɓuuri oye fenani mi goni ceerno ma haali fof ɓe ñallo ɗum e mbara ɗum yoɓe ñallu ɓe mbar min hay som ɗum haydara ɓe mbara pofte o haydara kecce tan ceerno wona gonga ceerno ɓe gollani haydara de sana pajoroji jooɗi e wutteji jooɗi e ñamde welde goɗɗum ala de l'islam de haydara ala haydara hande ke l'islam kecce wole mi pija tan
Allah wa aidulahum keblana deebe kabe e mabbe mastadatum fodde no bawrudon min quwwatin to bange sembe kala sembe mon bade nden yaano ko mouvement ji de rasul sallallahu alaihi wasallam e baddono ko pucci be jaha be gona yaade be kabbira be ngare bada gede dum wonno de hande ko otoji baden otoji men jeni gure den eden kala dis l'islam ko en badan dum wa min ribadil khayl etun tindade pucci baden dum kam ya men bi'a laamu habata laamu wona yimbe gonton laamu wona malaika ciar ko yimbe gone laam kan habo ko woni do Senegal lis julbe sudum so renti ko laam wayo men so dum min bi ko dum beda ko mbayo hayta yew mali joni wonan hay ammar kaljini o joni e keto bangi be mali joni ko wondi ko e wiebe ko l'islam be ko heddi be ma pecce be laade sappo kono ngande man juldo ko modi sondo so julbe kawri cetta tan kaljina ni jew ko be hayso ko wiebe tan ko bokko haram jew Nigeria mo non di bokko haram wonan hay wuro woto nan tan jene mbar be kaljini be hala fo hanne gotrode de Nigeria ha tubu ko be kalji Amerique jona ala fo jolta e be ngambelto te ko jombolen be kaljini julbe ko modi sonno en ko julbe mo tiidanta ko julbe ke so pelti mbaawi be haydara mbawa haydara mbawa Allah wi turhibuna bihi mbaddo don puccidi odon kulbinira puccidi adu wallahi anbi Allah wa aduwakum e anbi modon Allah wi mbadere non mbaddo de pucci odon kulbinira puccidi adu wallahi bewu on de julbe jon dañi sembeje on jiddi pucci enene ko non fadden wat luwen otoji mini karuji hande ko cilon jango ko galaya aw jango ko hor fonde enen fof denten gure de ngara otoji ngara ha heewa so won keferel wirtirol yo be de ciran jonde onji namba hewta jew dum yo hande ko tijani ko gonen battaade ngel hay murtebe jira fo na bada conférence min kabbi microji jereji en gulla kalsin touba ya amer anan tijani ko tan jodi mbaddu hayda enan jodi woda wa akharina wabbe min dunihim be gona nafigebe be gona ben be wayno na be gona julbe be Allah wi be gona hefere be laatube be wa akharina wadbe be min dunihim be gona heferebe be hol ben nafigebe be ngodi gona heferebe yahudiyankobe o wi ben anelad Allah e julbe la ta'lamunahum on ganda dumen kono Allah kam ya'lamuhum Allah kam andi onon julbe on gandabe kono Allah kam andibe wa ma tunfiqu min shay'in kala ko nafudone hunde fi sabilillahi e dini Allah yuwaffa ilaykum mo on jobi dum kala ko badda e dini Allah ma Allah yobe wa antum onon la tughlamuna on gustantake hay hud wa in janahu so tawi on onyima lissalmi pour maslaha sebe onyima kambe heferebe wa in janahu sebe onyima lissalmi pour maslaha wadde mon maslaha fajna halaha onyano maslaha onyano mo so be ngari be badda ma aati be kabata e ma bismin وقال ابن عباس هذا منسوخ بآية السيف آية السيف ده أريده إتي أو آية أناني مجاهد أوي آية أو مخصوص بأهل الكتاب آية أو هيرتري ينكو يهودي ينكو سنغالي ودد ما مصلحة آن الله ودد ما مصلحة وتوكل على الله وكيل الله إنه الله هو السميع كان كوننا وكونغودي على عليم غندو غول وإن يريدوا سبموي أن لا الله كبن جيدي ودde maslaha ko ben jidi wadde ma maslaha ko be muyi hen ko an yakhda'uka de be jam fotoma dum woni haaju mabbe li yasta'iddu laka pour be keblanoma fa inna hasbaka Allah fa Allah woni kejjoma Allah woni denowoma walladhi Allah o ayyadaka kanko woni masalan cembinowoma bi nasrihi e ballal makko wa bil mu'minina kanko sembinirtuma julbe wa Allah fa kanko woni dendindo bayna qulubihim hakkude berde mabbe law anfaqta anala Allah hay sinna anafqi ma fil ardi jami'an ko woni leydi ko pop to bange kange e kalis arendini arukki kambe heferebe bani anani khasaraj en e awsu en nebe mbano anyondirdeni so tawi a itti jawdi fof aduna ndi fof ko wone aduna ko fo arendini a totti be beldit a wawa
woni law anfaqta ma fil ardi jami'an so tawi anafino ko woni leydi ko pop ma allafta bayna qulubihim awawa rendinde hakkude berde men walakin Allah allafa baynahum ko Allah non rendini hakkude mabbe hattan mum innahu Allah non azizun kanko hakimun ko kanko Allah amin يا أيها النبي إيه ما النبي حسبك الله الذي ينيم ومن اتبعك إكال دولة ما من المؤمنين جلب الله ينيد من يا أيها النبي إيه ما النبي حرض المؤمنين هجب بي على القتال إن يكن منكم ستبي إسرون ونغاس صابرون من يغلبوا 200 كانوا ينفوالة تيمد دي كافر سجلب نغاس تن كوري نديدي so kawre temeddi kefer piyat tay ko julbe non gonga gonga be li e tun so tawi laati ma pola alfan ujunere min alladhina ben kafaru yeddu so tawi julbe dañama temedere tan hawrude so kabe ujunere kefer pola non Allah wiri o wi wadiri ni bi annahum sabu kambe heferebe qawmun kebe yimbe la yafqahuna be pamata sebe pamanno kay andi dum kam ne hawni seeda yimbe nogas fiide temedde do yimbe temedere fiide ujunere ke be kay adan kay dum kam ne hawni seeda ko jingere yanti endema to caggal dum de julbe be kewi hankanti modo naatti hen be poccaki naatti hen Allah wadiri ni ko jogori halde ko Allah wi ala ana joni khaffafa Allahu ankum Allah hoyfinani on julbe sabu alimu andi anna fikum enemon duufan loobe ene hen loobe be ganda poccaki ne fe adan non ko nogas cembudo mbawi temedde kefer temedere cembudo mbawi te ujunere kefer joni non julbe le yebbe ko julbe kewi kono ko woni hen julbe ko hewani loobe kewi hen e yo joni fa in yakun satawi latima minkum emon onon julbe be mi'atun temedere sabiratun mun yaghlibu 200 so kabe kemidi kefero mbaadi wa in yakum minkum alfun so tawi onon julbe be wonemon ujunere neddo juldo be so kabi e yaghlibu polata alfayni ujunaji dido kefero andi do uttiman fe ujunere e ujunaji kay wodde dirane fe anda ko julbe be podi walode ene joni non kam so tawi ujunaji didi ujunaji sappo juldo so kabe te ujunere kefero sarana ujunere kefero fiyat sarana kitan ujunere kefero fiyat sabu do joni so tawi hefere be naati wuro ngotan hande ene ngari habde julbe sarana ke hewbe jaltada biya minen dal jarnal min habede walla minen kab minen dal julbe so kabe mum min kabata mo hande ke naati ga yalta hewbe والله الله ما الصابرين الله وندي كوي من آية غارو أو جيبي كون رسول صلى الله عليه وسلم نانغي دهابه be nangi dahabe wa nange mabbe ko wiyete fida ciotigo andi on saha tawa aya ciotigo tellati imma mannan ba'du wa imma fida'an on aya tawa tellati on saha wiyete tan ko ma nanga kefero tan sa nangi kefero tan ko gedi didi mbara walla ngo paya kono yob kalis jaha dum alana den dum alana on saha rasul sallallahu alaihi wasallam de walde badr de yalti gasi an ulam ji abil usara de dahabe be gaddande qala rasulullah sallallahu ma taquluna fi haula'i dahabe chafandi jiidi dahado adda e yeso makko kanko annabi o sallallahu alaihi wasallam be joddina yeso makko be tonga o wi julbe be holko biidone be do chafandi jiidi do holko kaldon hen sayyidina abubakar wi ya rasulullah an muhammad halaka wa qawmuka beedo ko koreji ma ko bande en istabqihim min de ko mimi ko jinmi ko ya daccube mbasa wardebe be jaha la allahu an yatuba alayhim hawnaki allah e wonde moddo o jabana be tubu bo be nyanta e mede on gonta julbe be nyanta e mede mbasa warde min ko non paamen holno paamen ko khudh minhum fida'an joni wo ko jagguda mabbe wo ko be jod on sahabe jaha dum no on sa taw on ayatul lahi so tawi a hebe mabbe hunde yakunu lana quwwatan ala al kuffari ballitorde dum sembe e dow hefere be cioden matériel pour kabire den min ko non paamen
Seydina Umar wi wana noon ɓeeɗo kazzabuka wa akhrajuka qaddimhum nadriba a'naqahum Seydina Umar wi ɓeeɗo ko bande en ɓe pennima ɓe jaltinima wuro Makka min paammi ko kennaɓe jeesaɓe min taƴetade mabɓe Seydina Umar ko ñaako o wi makkin aliyan min Ugayli ko mawnu Seydina Ali o wi Seydina Ali tottum Ugayli wara ɗum fa yadribunahu wa makkin Hamzata min al Abbas e Hamzatu jiidi baba tottu Hamzatu an Abbas e Hamzatu ene bamnelaɗo jiidi baba o wi Hamzatu noon tottu ɗum Abbas o taƴa dande Abbas fa inna haula'i a'immatal kufri oɗo Abbas mo jiiɗa bamma Abbas kañum bamma jiidi baba kono noon kañumen jaltinma wuro ma piima mbanma hunde fof ɓeeɗo ngoni mawɓe heefere ɓe min paammi ko tottamin min taƴetaɓe noon wi Abdullah ibn Hasan nelaɗo haade nanɗa ko min paame mabɓe min paammi ko unsuru wadiyan kathiral hadabi ƴeewa caangol kewgol leɗɗe fa adkhilhum fihi nannaɓe e caangol he summa dribhu alayhim naran ƴetta jeygol kuɓɓa kamɓe fof duppenɓe aɓe gonta ndoni min ko noon paame Rasul sallallahu alaihi wasallam degge haydara haarani o jaabaki o naati nder galle nde o naati nder galle nde baabiraɓe jooɗinoɓe ɗo ɓe gona yewtude ɓen mbiya baɗande so ari koko Aboubacry wi ko ɓe mbiya ala ko haala Oumar ka o nanngata ɓe mbiya ala ko haala Abdoullah ibn Rawah ko nanngata ɗum haala so arti ko la yulayyinu quluba rijalin hatta takuna alyanu min al-din o wi Allah moƴƴo o oman wona worɓe woni hen o mumen ha ɓuura hayre tiidde o wi sifa ma an Seydina Aboubacry ko sifa Ibrahima si khalilullahi am koye am jeeya mo rew in to azibu fa inna ibadu taghfiru fa innaka anta wana sa leptiɓe keɓe jiyaɓe ma sa yafmama ko anti hande ɓe fof ko moƴƴuɓe wona o wi noon an Seydina ko yaro jooma mboɗo ñaaguima leydi ndi kala kefere goɗɗo halko ha laaɓa hoppon hay goto waɗa e galle o yo may o walla baɗa kono sifa Seydina Moussa Seydina Moussa wino rabbana idmis ala amwalihim wasdud ala ota ɓe jaɓa Allah yo ɓerɗe bi kos Moussa wi noon yimɓe mum taw sigi wona o wi an Seydina ko noon mbaɗa ko Seydina annabi Nuhu Seydina Oumar nde Seydina Moussa ana ɓen nande on saaha rasulu huccite mabɓe bamma ko Abbas e ɓe wondi ɓe o wi hankandi on gonino komo aalde on ɓoccitta ko ɗo so wona woda ko gadduɗon walla min taƴa daɗe mo Seydina Oumar wi wadde nelaɗo Allah wuurima eko Seydina Aboubacry haali ko o wuuraki eko kalmi ko o nangue mabɓe fiida o goto ɓe foof min kelleje sappo kanŋe e won wiɓe ko capanɗe nayyi min kelde so wona Abbas bamma ko Abbas on ko capanɗe jeetati min kelde o nangue muɗum mawniraɓe miñiraɓe makko ɓiɓɓe Abou Talibine ɓe Nawfal ewa e harsu ɓeɗo goto hen fof capanɗe nayyi hawri capanɗe jeetati o nangi ɗum o wi nde hara nde o nangue mabɓe min kelleje nogas ko hefte mabɓe dal ko temedere e capanɗe jeetati min kelde Seydina Oumar wi ha subaka mum janggo garmi galle makko kanko rasulu sallllahu alih w sallam tawmi kanko e Seydina Aboubacry eɓe goya mbimi jam nelaɗo haalnam ko goyoto so tawi mi tawi ene woyni mi woya somi tawi waynani mi woykino e saabu wojji wondi nelaɗo wi min goyata ko Allah tabaraka taala jippini aya e ko nangumi e ɓeɗo fida o ko kettumi kalis mabɓe ko Allah wi lette sahabaɓe ɓe ɓuuri ɓallade e kiiɗo lekki dekkine wonno sara ɗon nelaɗo joofi woni aya o jippi Allah wi ma kana li nabiyyin daganta ko annabi yo annabi an takuna lahu asra be latantomo dahaɓe hatta yuthkhina fil ardi haɓe pantino e leydi he wargo haɓe kaɓe ɓe mbara haɓe tampa ɓe kasta warde noon ɓe joƴƴina heddiɓe mbiya wot ko gaddi ɓe goppuɗo ɓen so ɗum ala dagotako Allah wi turiduna muyɗon eko batton ko aradal duniya ko kaake aduna tan wallahu Allah non wana ɗum muy Allah yuridu lakum o muyen on al akhirata ko kaake al akhira wallahu Allah azizun ko polɗo hakimun ñeñuɗo caggal ɗum noon Allah tellini fa imma mannan ba'du wa imma fida so tawi on nangiɓe fa imma mannan ba'du ma on moƴƴaniɓe caggal nde nanguɗon ɓe
so ɗum ala ko imma fidaan walla ɓe totta huude ɓe jaha son naggiɓe ha paari son jiiɗi jaafoɗon son jaggiɓe ha paari son jiiɗi yo koɓe totti o on aya nuski oɗo aya kono ɗum addagonoki aɗa o wi lawla kitabun sannatan wana ko winda min allahi to Allah sabaga ɗum ardinoma wande Allah dangnani on galle Allah dangnani on masalan ko wiyete masalan dahaɓe Allah wi windama to mum ɗum ɗon ne dagani on hayso sellake mum ɗum kam windanoma Allah wi ɗum ɗon so wanano ɗum la massakum ma memiranno on fima akhastum sabu ko nanguɗon e mabɓe ko ma memanno an azabun nette azimun mawde Allah wi ɗum memanno on kono noon Allah dangnani on no ɗum ko ɓooyi ɗum haɗi mo nanguiɗo on ɗum fa kulu ñaame mimma ganimtum kala ko konɗon halalan ene dagui ɗayiban ene laaɓi wattaqullaha hakkule Allah inna allaha Allah ghafurun kanko woni jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo ya ayyuhan nabiyyu ehima annabi qul liman fi aydikum wi ɓen ɓe ganduɗa wonɓe juuɗe mum minal asara e dahaɓe wonɓe juuɗe mon ɓe aya o jippi koye Abbas a ammu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bappaño nelaɗo Allah wa kana ahadul asharatu alladhi aywa daminu an yat'imu an-nas alladhina kharaju min makkah nde hefere ɓe jalti makka ene kaɓoya e nelaɗo Allah to badri koye definoɓe wande ene ñamminaɓe ko hen jee ɓe Abbas jeeno kanko wonno koye definoɓe kamɓe goni garante armée o eɓe ñammina ɗumen hane garti foof Abbas koye ɓen jeeno omo joguino noon men kelleje nogas kanŋe pire kanko Abbas falamma akhada nde ukhida nde o nanga asiran o nanga ko dahaɗo ukhidat minhu men kelleje ɗe kepta e juuɗe makko fa kallama rasulallahi sallallahu alaihi wasallam o haaldi e nelaɗo an yahsibaha yo kontu men kelleje ɗe min fidaihi andi nelaɗo wi o tata ko capanɗe jeetati andi militaire so nangama postete ƴeewe so tawi ala ko ne wara ɓe postimo noon ɓe tawe makko men kelleje nogas kanŋe ɓe kefti ɗen o wi nelaɗo wadde tawde wi ene maw yoɓa capanɗe jeetati men kelleje nogas ɗe yo calcul e capanɗe jeetati heddo capanɗe jeegom nelaɗo wi ala ko aba nelaɗo sali qala lahu nelaɗo wimo shay'un kharajta bihi litasta'ina bihi alayna hunde nde ganduɗa a yalti ɗum a yaltini ɗum li tasta'ina bihi alayna pour ballitoroɗa ɗum e dow amen kanŋe mo jaltinɗa pour aɗa wallitoro e dow amen o fala natrukuhu laka min goppantama kanŋe o ha abada min goppantama kanŋe o min keptanmo kay fa qala al abbas bammakko Abbas o wi rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi atatrukuni atakaffafu quraishan ma baqitu a woppata kam ko heddi e gurdamam ko quraishen ko mi heeda hakkunde ma e mum mi sura ɗumen e ma kala biɗo no wanma hunde mi haɗa ɗum kaddi gurdamam fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wi ko mbiɗa ko mi nani ɗum kono fa ayna alzahabu alladhi wada'tahu inda ummi al-fadli waqta khurujika min makkah kanŋe mo tottunoɗa joom suuduma yummum fadlu o fadlu ko ɓi Abbas ite fadlu bun Abbas yummum fadlu ñande jaltata makka ittuɗa kanŋe ndesduɗa yummum fadlu mbiɗa yo moftu mbiɗa inni la adri ma yusibuni fi wajhi mbiɗa mboɗo mi yaha mi anda ko jogori heɓtade mi to mbiɗa somi yeehi fa in ahadasa bi hadisin so wonko jole am fa hadha al malu laka wali abdullahi wali ubaydullahi wali al fadl ñande jaltata makka jamma ittuɗa kanŋe mbiɗa oɗo kanŋe tottuɗa joom suudu ma mbiɗa mboɗomi yaha makka mboɗomi yaha haare ene wawi mi maaya toon ene wawi mi arta kono so tawi woodi ko jole am mayde joli e am totta oɗo kanŋe Abdoullahi e Ubaydullahi e Fadlu ɓen jeeyi kanŋe e an ñaamo somi yeehi mi maayi nelaɗo haalani ɗum kanko Abbas ka Madina sumuna waɗaga Abbas wimon ko andinama ɗum nde tottanmomi nde tottumon koye niɓɓere jamma
wallahi hay goto tawaka so wana mine makko e Allah kadi koye niɓɓere hay goto tawaka o wi ay Allah mo mbiɗane tawa o on haalnimi ɗon Abbas wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o andi nela sallallahu alaihi wasallam deke ko wiyata ɓe jaɓa Allah ko ferindaki o koye réseau woni hollimo haqiqa ko nelaɗo hollumo haqiqa nde o yaltata galle makko Makka hay gortinani o noddi joom suuma ko ɓe ndeyi ɓirti kanŋe totti ɗum o ari ga Madina ga omo daha nelaɗo haalnimo on kanŋe o manni ko réseau woni oɗo hankadi ko dalil jogui aɗa sago jaɓa ko ɗum rokkuno famde nelaɗo nelaɗo hollimo haqiqa ay seernaɓe so mbaɗi so woodi ko hollumatana a girrat ane gueɗe kay hay dara sa fallamata a girrat a girrat ɗum kay ko wonte ko hollunteɗe so tawi noon wonno way tan tan ndeeƴa kono kay o walla tan o holla haqiqa o gommin o wimi gomɗini wa annaka sadiqun o yamiri noon Ugaydu e Nawfal ɓenne yo jaɓ Allah ɓenne jaɓi Allah aya o Allah jippini aya garo Allah wi ya ayyuhan nabi ehe ma annabi qul liman fi aydikum wi ɓen ɓe ganduɗa enen goni e juuɗe mon minal asara e dahaɓe in ya'lamillahu fi qulubikum so tawi Allah andi e nder ɓerɗe mon hayran moƴƴere ko gomɗin ɗon koko gonga e moɗon yu'tikum ma o rokku on hayran ko ɓuuri moƴƴude mimma ukhida minkum ko jagga e mon ko kanŋe keptaɗo juuɗe mon o so tawi ko gonɗin ɗon koko gonga mum wona pour jampade annabi o mbaɗir ɗon noon ma Allah lumti on ko ɓuuri ko waɗ ko hepta e mum ko ɗum woni ko on waɗi Abbas pamma ko Abbas wi wallahi Allah yoɓi kam ɗum caggal ɗum mi dañi maccuɓe nogas maccuɗo fof so dawi en addanami men kelleji nogas somi yiɗi jawdi makka fo ande waɗa juuɗe wona te kadi somi mayi kadi mboɗaneni jaam wallahi Allah yoɓi خير يؤتكم خير مما أخذ ويغفر لكم الله يعفو أن والله الله غفور كو جافتو رحيم جرمتو أفهمي ده وإن يريدوا فتوينون بموي eko be mbi be ngondini ko be muuyi hen khiyanataka ko jam faadema faqad khanullah min qablu be jamfina ma Allah ko adi ko be nutti ko fam gonno e dow fa amkana minhum joni non Allah nangibe maana hubi ani hubi la e mabbe fa amkana minhum Allah hubi ndi e mabbe nangibe maana nangibe wallahu Allah alimun kanko woni gandudo tago makko hakimun nyenyude golle innal ladina amanu be ganda enen gongini Allah wa hajaru peri wa jahadu kaba kabira bi amwalihim jawdel ma anfusihim fital fi sabi dina Allah wal ladina e be ganda awaw ena tappine laado Allah sallallahu alaihi wasallam e wuro mumen wa nasaru ene balline laado Allah hono Madina nabe allawi ulaika be do ba'dhum yoga e be do awliya o ngoni wallidibe ba'dhin yoga so tawi ko kandugol juldo perdo fay Makka haba e juldo tawaado Madina ko be jiiti ko amma juldo goddo Makka mo arani jiida so on mayi on do ben so mayi on don tadu so on mayi ben don ta walladina amanu allawi ben juldo be ganda walam yuhajiru pera malakum alana on julbe wonbe Madina be min walayatihim e heedo dirde e mabbe to bange ballodiral min sheyina hunde on don dirtade son pecci gangal kay kebata hen ala ko woni hakkude mon mabbe hatta yuhajiru habe pera wa in istansarukum sebe ballinima on fi dine fa alaykum an-nasr en waddi on wallude sebe bedni on letiruje wonbe be kaboyta hefere yette arme nelton be ballat illa non so wana ala qawmi e dow yimbe be ganda baynakum wa baynahum min so wana non taw yimbe be be bi on ballube be hakkunde mon e mumen ahdinan don on kabata ben hono balle se en mbaɗi joni hoore fonde ko Madina so Munawwara siwol ko Makka ɗo enen sen kono yi en dañi ko kodde ɓe keɓata e dara so goto men mayi ɓe donta ɗum so goto men mayi en donta noon wano adano tegal ɗum firtima so tawi noon e kamɓe siwol naɓe eɓe kaɓa e goddonaɓe ko hefere be mbi enen hoore fonnaɓe yo en ngar ballen ɓe eɗen jogui droit imma ɗonji hen balloyen so wana noon tawa goddonaɓe ken wadduɓe min maslaha en kaɓata e mumen kaɓata e men ɗum so tawi e kaɓoya goddonaɓe sen mbi en ngar en jata faami pulaɗo won illa ala qawmin so wana e dow yimɓe ɓe ganduɗa baynakum hakkude mon onon hoore fonnaɓe wa baynahum hakkude mabɓe ɓen ɗon ɓe kaɓata ɓe ene ɗon mita ɗum ahdi
on rajehe نعم nen turton adi walla wallahu lamɗo Allah bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyo walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ene jeddi ba'duhum joga mumen awliya ko wallidi e ba'din joga kefero e kefero ɓen dondirta fala issa baynakum wa baynahum onon julɓe hakkude men hefere ɓe donu ala illa tafa'aluhu so on mbaɗi ɗum so on mbaɗi ɗum so julɗo e kefeero gondi donodiri so on mbaɗi ɗum takun laato fitnatun ko jarabuya fil ardi leydi wona ɗon bone e musiba e nder leydi he wo fasadu wona bonande kabirun mawde sabu so tawi on donodiri kamɓe ɓe dañat doole julɓe ɓe daña loore walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gomɗini Allah wa hajaru peri wa jahadu kaɓa fi sabila e diine Allah walladina e ɓen awaw tappunoɓe julɓe ɓe jippini ɗumen nasaru balli julɓe Allah wi ulaika humul mu'minuna haqqan ko ɓe mbiyete julɓe e gol lahum maghfiratun ɓe ne jogui kafrangal wo rizquna arziki karimun teddu fami walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini min baadu caggal ɓeɗo adinoɓe caggal adinoɓe yaade ɓe caggal ɗum woodi kadi jabɓe Allah wa hajaru peri wa jahadu ma'akum kabida e modon fa ulaika minkum onon ɓeɗo ɓe koye mon jeeya ɓe koye mon jeeya onon adinoɓe on jeehi on kaɓama woɗɗe gabbima kañum en kaɓadama e moɗon fa ulaika minkum ɓe koye mon kono noon mi wino oɗon dondirde kono nana firto Allah yo ulul arhami jomiraɓe enɗameje jiiduɓe ɓe ɓe ba'duhum yoga mumen awla ɓuuri handude ɓe ba'dina yoga jiiduɓe donodirta ma jiidani julɗo fof ko julɗo ma jiidani on donodirta a faami Allah addi oɗo ay e kitabillahi to lawhul mahfuz ko ɗum winda toon ko jiiɗo rondirta ko jiiduɓe a faami yananni inna allaha Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo huna alimun ko ganduɗo suratu tawba